Allez, désolé mes amours, tout à l'heure il y a eu coupure. On yafanto la rapidement, c'était juste pour vous dire que meɗen Keñeko, comme je le disais tout à l'heure. Hara meɗen yaade Fulawa woɗɗitiɗo Keñeko seeɗa, mais koye nder Keñeko. Ko woni men e naɓugo, c'est juste une manière yo men yaade men yiida e ɓe neniraaɓe meɗen. Haray e toriiɓe en ballal. Neniraaɓe meɗen ɓe waɗi, ɓe boko baaɓe buy ɓe tumbondiri, ɓe noddi Mariam Touré équipe mum on, parce que wona Mariam Touré woni gollugol. Voilà, y compris nos partenaires. Fii yo men yaw haray musiɓɓe, men yaha men yiya ka maɓɓe, men annda sonja ndiyan ko ɓe woni e naɓude kon. Haray noon, pour se rappeler un peu de cette petite histoire, il faut se dire que haray wona Keñeko tun sonji ndiyan. Kono haray ber ko annduɗen kon gila fuɗɗiɗen nde mojobere meɗen assistance humanitaire d'urgence, hari haa hannde yewtal ka meɗen Keñeko fii waɗugol golle. Donc moi, c'est la première fois que min arde ɗo fii haray ndaarugol si woni en waaway wallitaade ɓe neniraaɓe meɗen fii haray yo ɓe heɓu ndiyan laaɓuɗan. Parce que on tini ndiyan ɗan haray ko piiwun. Qu'est-ce que vous me dites là? Pourquoi tu ne pars jamais à Balé? Minen ko min golli kon Balé, min hoolaaki min golli ɗum e nder Afrique fof. Minen ko minen waɗi puits amélioré on ka juulirde Balé. Petel Kene ko Balé, Dindo ko Balé, Dindoya ko Balé. Kala ko min huwi kon Balé, Balé e Sara Musaya. Non, non, ɗin non sous-préfecture ji ɗi wata ene min gollaali. Min golli kam on haa min ronki. Min tawi min foto toon kadi, min arda kadi nokku goo kadi. Ɗon anndi ɗi piiji ko seeɗa seeɗa, mo bee ko heɓu seeɗa. Min laston faltike. Minen non golli Balé. Minen non golli Balé. Donc, aɗa musiɓɓe, en grosso modo, fii plaque je ɗen nane hallan haalde fii mum. Plaque wal aranal ngal ko fii forage on Tolluri. Plaque wal ɗimmal ngal ko fii puits amélioré on gaɗa Mamou. Haray ko teddugal e mon musiɓɓe. Réseau ji ɗin tabita, je voulais juste vous donner cette information. Ensuite, mi faala précisangol on goɗɗum rapidement ɗo e mi hombude nde yewtere ɗo e musiɓɓe. C'est vrai que miɗo ari Keñeko golle, mais les choses ne sont pas du tout faciles. Pourquoi c'est pas facile? Timmi Madina, on habboto, anndi piiji ɗin ko seeɗa seeɗa warrete. Ɗon anndi alaa soññoriɗo ni fii ndiyam ɓuri Maali, Yembere e Telimile. Kono ka maɓɓe yawotaako. Ayi. Ka maɓɓe yawotaako. Laawi ɗin no sonjini, laawi ɗin alaa, laawi ɗin moƴƴaa. Sa nangi ɗo yahugol ay ɗo e Labe, si ko oto marɗa toso ko fof makko o lancoto. A yaha e Labe wona combien de jours wattugol oto ma o. Taka toli ɓen, c'est pas facile. So Mamadou Marga, min mi alaa faamde ko on ɗon haalde kon ngoy. Ah, celui qui est là. Ah. Oh. Non, non, Allah ni émission seeɗa. Donc, musiɓɓe, ari ko expliquangol on ɗum ɗon. Donc, hannde meɗen ari Keñeko. Haray ko addi ɓen noon Keñeko ko Diawo natana, comme vous le savez déjà. Meɗen ari argo yiya neniraaɓe meɗen, ɓen annda hin, haray ko honɗum ɓe hatonjini e mum tigi tigi on noon ɓe holli en. Haray ko ndiyam woni ɓe mara few, parce que o yii ndiyam ko ɓe woni e ƴoogude ɗon. Dara, c'est vraiment compliqué, no yurmi kadi muraadu moƴƴuru. On faami? Haray kadi musiɓɓe, on accanay lan hakke. Haray ko mi faala wattugol ɗon, ɗon anndi yimɓe ɓen ɓe welaa fii. Ɓe welaa fii few. E si ɓe noddiima téléphone, ya wallu ɓe huunde. Si a wallaali ɓe, ɓe innama hiɗa townintini, hiɗa boniya, hiɗa waɗi wattitiri ni. Si a walli ɓe, wontanama haala après. Ɗon anndi hanki mi inni on toute la journée, j'étais avec mon équipe à Kindia. De Kindia, je reviens à Mamou, fatiguée, stressée, la route, elle n'est pas mauvaise parce que c'est le goudron. Mais laawol ngol no woɗɗi, donc vraiment, c'est pas facile, surtout boulot ko naɓunoo men kon kadi. On faami? Donc dans tout ça là, je viens, dans tout ça, je reviens à Mamou. Je reçois l'appel d'une femme, d'une dame. Elle a voulu que je l'assiste comment? Fii dewgal sunna e farilla. Min ni, c'est vrai que miɗo ronki, kono ɓay woni fii dewgal. Inchallah. Ablaye, viens chercher quelque chose ici rapidement. Min ni kono ɓay woni fii dewgal. Donc jooni mi ndaarani, mi ƴettira temps an on, mi wanna mo émission on fii yo julɓe Allah ɓen wallito mo heɓa dewgal sunna e farilla. Tangini ɗum mi waɗi hanki. Fus ko feƴƴi ka émission ko boni alaa. Alhamdulillahi rabbil alamina, gila annduɗon mi waɗi émission makko on, mi holliti on o heɓi plus de 100 personnes. On va pas rajouter l'essence, on va taper essence on. Waɗanee ɓe amen litre gooto ɗo nan. Ƴettee kene waɗon ɗon, je vais finir ici. On faami musiɓɓe, donc j'ai pris tout mon temps pour animer l'émission. Liyan tangini le gila mi animi on émission. Mi waawi innde mo heɓi plus de 100 candidats. Ɓuraali, si ɓuraali Ñan San candidat o. Ko ɓay Ñan candidat ɓe ɗuuɗi, feƴƴiti. J'ai enlevé mon numéro, j'ai affiché le numéro de la femme, la fille en question. Elle-même, ce matin, elle m'a appelé pour me dire, "Ye, Tanti Maria, mi heɓi candidat ɓen, candidat ɓen ari moƴƴano." Yimɓe buy noddi la, min alhamdulillah rabbil alamina. Quelque temps avant mon départ, ɗo e mi arde Keñeko, elle me rappelle avec millions de numéros. Elle m'appelle sur mon numéro WhatsApp et elle m'appelle sur les autres numéros encore. Pour me dire quoi? Wo e tanti, effaçane lan émission ji ɗi. Koto an ari ɗo alaa ko alaa lan accirde. Koto an ari ɗo alaa ko alaa lan e yennugol. Effaçane lan numéro, min mi waɗa honɗum? Effaça numéro. Pardon, effaçane lan ken émission ji ɗi. C'est-à-dire, moi, j'anime l'émission hier. Fatiguée. Je prends tout mon temps. Pendant que son darno émission, j'étais avec mes enfants à la maison. Ɓay ko no soñjude la, miɗo acciti ɗum ɗo fof, miɗo jokkiti o émission ɗo. J'anime l'émission, je finis l'émission, et puis on m'appelle pour me dire de supprimer l'émission. Pourquoi je veux le faire? Je veux pas le faire. Je veux pas le faire, few. Mi effaçata émission o. Mi effaçata. Je veux pas effacer l'émission. Ko fii dewgal sunna e farilla, wonaa fii haram haalɗe fii mum. Ko fii aljanna yewtuɗe fii mum. Parce que ɓiɗɗo debbo mo Allah waɗi barke e mum, hersinanaaki mo, yo ɗaɓɓude dewgal sunna e farilla. Et puis encore, vous les frères, écoutez-moi très bien. Onon ɓe kotiraaɓe amen, wonaa an tun, wonaa min tun, wonaa goɗɗo gooto. So ɗon hiɗi banndiraaɓe mon ɓen, walle ɓe heɓa dewgal sunna e farilla, wonaa bonki non. Ɗum wonaa yeeygol hoore mum kadi. Si a ari a inni yo Allah okkore dewgal sunna e farilla, ko dagani ma aduna e laakara. Ɗum wonaa ko hersini. Ɗum no ɓuri yo naneede banndiraawo ma no sonti. No ɓuri e naneede miñan ma no sonti, no waali ka suudu, o heɓaali dewgal, ma mo jokkirde worɓe ni. Parce que ko pigi ɗiɗi. Ko soit heɓa dewgal, ma ɗum jokka moodi goɗɗo. So yi hannde adultère no ɗuuɗi ka men, ko kuwa ɗiɗo piiji. Rewɓe ɓe hersa innugol yo Allah okkor ɓe dewgal. Hay naɓugol haɓɓere goro ka juulirde, okkore, yo Allah okkoran dewgal, waɗane lan toraale Allah mi heɓa dewgal. Haray rewɓe no jeeni, parce que yimɓe ɓen jalay ɓe. Hay neene gooto e maɓɓe ɓen ittay valeur e maɓɓe. Est-ce que hiɗon faamude? Mais si ko fii keleyaagal, a yiyay ɗo hannde debbo, je vous jure sur l'honneur. O retta copain makko, o présenta neene gooto makko on. Gorko on piyataa mo, yennataa mo. O weltano jeune jo. Et pourtant, wonaa ko dagi. May. Et pourtant, wonaa ko dagi. An a jiwo, a duwaaka présentugol ko tooma. Ko ɓe, e Allah, arrêtez, so noddi lan ka téléphone an ɗo mi kupay. Ko on no, ɗuma on vidéo on kupay. Ne m'appelez pas sur mon numéro direct là, je suis en live. Mi addora ɗo e appareil an, au fait. Ko on nodditi ɗo tun kupay kadi. Jooni, jooni, si kupi ɗo, haray mi alaa to direct, haray mi fo, haray mi yettunno ka fulawaji on. Ne m'appelez pas d'abord, s'il vous plaît. Hay so nodda lan taw. Donc, haray onon kotiraaɓe, wattane hakkille ko woni ɗo huwude kon. So on encourage e banndiraaɓe mon, ɓe encourage ɓe ko moƴƴi kon. Woto on encourage ɓe ko moƴƴaa kon. Si banndiraawo ma yalti no faala dewgal sunna e farilla, wonaa haram o lanndi, ko dewgal sunna e farilla. Ko fii aduna e laakara. I, so weltanta ko on ɗon, woto on ari yennon on ɗon. Min on ɗo ko mi inni ko mi supprimata émission o. Non seulement émission njanɗi mi yoɓinaali goɗɗo e mon ka. L'émission n'a pas été payée. Connexion ko mi sonni hoore am. Crédit hay ko mi noddiri ko neene gooto man ko mi waɗani hoore am. C'est pas elle qui m'a appelé. C'est moi qui ai appelé ta petite sœur ka nder émission. Et puis kadi wonaa min inni miñan ma wannan émission o. Ko miñan ma lanndi lan ballal. Est-ce que ɗon faamude? Min lasi ɗon faamude. Ko kanko e nila mi wallu mo heɓa dewgal. Parce que mo anndi sa ari ka émission njiyan, ko hasi ko nga heɓa e gorko o tawata vraiment mo Allah waɗi barki e mum. Est-ce que ɗon faamude? Donc mi waɗi émission o. Et puis encore, ko kanko addi photo o, addani la photo mo mi affiche o. Si o Allah okki o hannde dewgal ɗeppal ɓar, si o Allah okki mo gorko mo Allah waɗi barki e mum, o nafa e mo kanko jiwo, o nafa ma an koto makko, o nafa ɓeynguure mon ni fof. Ɗum no ɓuri ko jotto ka mon ɗon, hara wala dewgal. Ɗum wona haram non. Grand frère, je n'efface pas l'émission. Mi effacata émission mo. Ɗum ɗon, je vous le dis. Ɗon anndi tan arno mi haalanno, mi inni, mi faala. Kala feƴƴoowo ka émission njiyam, ɓay lan anndi si émission o waɗaama tun, yimɓe ɓen suiva émission o. Sago a mawɓe makko ɓen intervenay, ɓe annda ma mi yeddata e mawɓe makko ɓen, mi annda hii moodi ɗum ɗo ko e mawɓe makko ɓen o tippi. On faami ka? Jooni mi waɗi o émission. Hanki mi yangike, mi animi émission o. Mi ari, Min ni yo Allah okkoro o jiwo dewgal. Worɓe ɓuri 100 noddi o jiwo. Kanko tigi o illitike ɗum ɗon. Woni jooni, ɓay ko to an ari no yennude lan, alaa ko alaa lan haalde, mi heɓi déjà candidat ɓe, min mi effacata émission o. Je n'efface pas l'émission. C'est pourquoi mi jaɓata yoɓɓingol émission janni. C'est pour que je sois relax, free. Mi effacata émission o. Ma chérie, assume tes responsabilités. Mi alaa effacegol émission o. Ko toriɗen Allah ko yo Allah okkore dewgal. Sun ngal dewgal ngal ɓe worɓe nodduɓe ma ɗon fof. Faamodire maɓɓe. Gooto yaaka mawɓe ma ɓen. O yaltina haɓɓere goro. O jomba ma dewgal sunna e farilla. Koto ma wonɗo innde on hannde ɗum no waɗi no wattidiri ni, on o weltanto ma janngo. Parce que mo anndi ko e hoore ko laaɓi jokkuɗaa. Hi? On faami? Onon ɓe kotiraaɓe amen jentiiɓe men. Si ɗon hiɗi men ɗo yo waɗde gerewi hingiri gigiɗi ɓaawo amen. Si men heɓii dewgal, si ɗon hiɗani men dewgal amen ngal, si tawi woni moodi amen nafaa men, onon walle men, okkoron men ko men ñaama, ko men holta, men tabita ka dewgal amen. Hara on araali men minan ɗo men haala inutilement. Onon kadi ɓe banndiraaɓe amen jentiiɓe men. Si tawi woni ɗon hiɗi banndiraaɓe mon ɓen, ɗo yo waɗde gerewi ɓaawo inno mo, ɓe miñan mo no faala dewgal. Si men faalaaka dewgal, ko ɗum men faalete? Si men toraaki Allah, yo Allah okkor men dewgal. Ko honɗum men toroto Allah? Ko piiji ɗiɗi. Ko men yaha men ƴetta moodiɓe yimɓe ɓen, maa men yalta hara men yewtataaka nder galleeji. Ko ɗum non ɓurani on. Ko yo banndiraawo mon on yaltu jokka laawol ngol, hara o heɓaali dewgal. Ko ɗum ɗon ɓurani on. Hii? Neegoy. Awa ko teddugal le mo. Kala debbo iwɗo ko iwi, ari tawi la mi Mariam Touré, inni Mariam, wannan émission, Allah okkora mi dewgal sunna e falla ko, wallahi billahi mi waɗay. Mi waɗa émission on nan. Mi waɗa émission on. Si worɓe ɓen kadi inni no faala jombude ɓe, Allah ko seede kadi, mi wona e sabu hanka dewgal ngal laato. Parce que ko aljanna makko on no. Debbo si ni no faala dewgal, haray alaa ko heɓaali. On faami? Donc, ɓay non ɗo ko e place woɓɓe mi woni musiɓɓe, je vais vous laisser. Mais ma chérie, reste tranquille. Ce que je t'ai dit, j'ai animé l'émission pour faire comprendre à tout le monde. Parce que wona an tun, yimɓe buy nodday lan fii dewgal. Dès que je fais l'émission, ko hombo yimɓe buy heɓi ɗuma. Parce que o yo jo ɗe mo waɗuɗen émission ɗe balɗe ɓe waɗuɗen Canada, déjà ɓen no mariage maɓɓe, tawi am sikki mariage on waɗi. An kadi ɗo, si woni ɗo jooni balɗe, sa a deeƴi, an e ɓen ɓe wonɗa yoddu ka téléphone ɗo. An jombete jooni yaha. Wona min haray, ko a woni ko jomba, ko a woni ko banndiraawo ma on yiyata ñande nafoore ngal ɗon dewgal ma. A faami? Ya tabita ka moodi ma, wona ko harmi, ko dewgal sunna e farilla. Kono banndiraaɓe ɓe no mari problème. A yi'ay hannde ɓe sottana debbo baafal, ɓen na yaltuya bonoya. Saɗa arde, annuraaɓe pooɗon keke, ɓe uttana ma baafal ngal naata. Wona ɗum woni hiɗugol banndiraawo mum. Saɗa hiɗi banndiraawo ma, a waajoto mo ko moƴƴanta mo kon. Ka dewgal, inna si moodi ma añii ma, ko ya muñño ka dewgal ma. Si o pii ma, ko ya muñño ka dewgal ma. Min banndiraawo ma on, min wallete han tabita ka dewgal ma. Okkoraa mo ko o ñaama, darnanaa mo suudu. Banndiraaɓe goo no moƴƴi goy. Banndiraaɓe goo darnana ɓendiraaɓe maɓɓe ɓen suudu. Ɓe okkora ɓe pigi ɗin fof, fii ɓe tabuto ka dewgal maɓɓe. Si moodi maɓɓe ittanaa ɓe dépense, neene gooto maɓɓe ittana ɓe dépense, fii ɓe tabuto ka dewgal maɓɓe. Kono banndiraaɓe goo ɓe wondotaako. Awa onon ɓe jentiiɓe lan, si ɗon mari banndiraaɓe, ko honɗum mi faalaa yo waɗu? Ko yo wallu ɓe ɓe heɓa dewgal. Ɗum wonaa ko hersinii non. Han ɗum wonaa ko hersinii non. Kono o émission ɗo mi supprimata. Mi supprimata o émission ɗo. Yo miɗo tori kadi Allah, yo Allah okkor mo ngal dewgal sunna e farilla. Si o heɓi ñanngal dewgal, si tawi woni o noddi lan dewgal ngal laatoke gorko jombuɗo mo yewtidi yam, miɗo waawi wonde e marraine makko. Mi yaha mi kippa kadi mariage on haa o laata, parce que ko dewgal sunna e farilla. Annda si ɓee rewɓe jombaaka, ɓe murtina e moodiɓe yimɓe ɓen. Saare nde no heewi rewɓe ɓe jombaaka. Mo bee no ketti e moodi goɗɗo. Ko teddugal e mo. Mi ronki kof. Jooni non min, je vais laisser l'émission. Prenez bien soin de vous. C'était votre Mariam Touré. Haray hannde meɗen ari ka meɗen Keñeko. Haray ko teddugal e moɗon. Abdoulaye Diallo, Abdoul Salam Sow, Mariam Touré, Oumar. Et nous sommes aussi avec d'autres personnes qui vont nous accompagner au village. Prenez bien soin de vous. Au revoir.